wawi haalde point de vue mon o woni on bandirawo ɗon heɓuɗo on nambara ɗon. Ko honno o gerdata? Onon si ko onon, ko honno gerdoton? Ko honno haaliranton moodi makko? Ko honɗum tan miɗo ɗon gorko o wawa jaabitade e nder muɗum? Ɗo wawi accande ka nder commentaire ji. Ande onon kadi ko honɗum no gasa o yiya ka nder commentaire ji ɗon. O anda honno yewtira moodi makko si tawi hani o haalnali. Tan mon ko mi sifantama ɗo e histoire. Haala point de vue ma o. Ok. E ko debbo goto o ari o landi ballal. Honno woni ko landi ko? Anda hoorema ka o jombaɗo moodi makko baabe mum e paralysé. Nene gorko on hakkille maɓɓe no dirti. Hiɓe heɓi pay kon, kun noon pay kun hikun nawni nawnare hulɓininde. Joni noon e nder muɗum noon woni ni lebbi jeego jeenayi fayda dal ɓe yoɓali coggu suudu. Jooma suudu ndun souvent aray inna si tawi ɓe yoɓali o yaltinay ɓe. Kono ɓay gorko on ko yalto itti bimba kikiri nde jooma galle on ari wo haray on o ala nder ton, o ala ka suudu. Joni noon jooma galle on inni debbo on nande wotere na laabi ɗiɗi. Si tawi a faala luttuka suudu kana mi yaltin on, ma jaɓa yiide mbalde. Ɓay noon yehi noon ha tawi debbo hande kadi o ala feere e muɗum. Sina ɗum ɓay ɓe yaltinay mo, tawi o menasi ɓe laabi laabi. O jaɓi. E nder nden wotere nden ko feƴƴi hakkunde maɓɓe kon, o ƴetti reedu. Joni noon o landi noon, o inni o, kanko ko honno o wawata yewtude ɗum ɗon moodi makko. Tamƴiniɗa, ma yimɓe tamƴini, so yewti moodi makko, ko honno moodi makko? Honno réaction wonirta, won réaction moodi makko on? Ɓen noon joni noon, an si ko an si ɗa place on debbo ɗon, ko honno gerdata? Ko ɗum ɗo woni. Hara ko personnellement min ko watta. Hara ko personnellement an ko watta kon? Ɗin question ji maɗa woni. Ko sa wona koye haalu point de vue ma o. Ok, point de vue am o min si ko min. Min mi haalantamo ɗum. Rendu nden ko ɓooyi juuti. Non, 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 min mi dogay woni mi acca mo. A dogay acca mo? Ah, parce que Ah, ko noon soɓiɗa? He, hunduko an ko ɗum ñande teddi ka hunduko an, yami jooɗo ñam mi sifano ɗum goɗɗo itti sikke ɗum moodi an. Parce que so andi ɗum, so hendi galan ko waɗi law o aray. Aray no hawri. Ok. A faami? Donc an on a sifata ko aray accira e noon? Ala hay no siforoɗa ɗum ɗum. C'est dommage quand même, parce que no woodi ko sifiɗa ɗo, il y a beaucoup de gens. Hara rewi e hoore maɓɓe, c'est des histoires réelles. Ko histoire, ko Donc, feƴƴi woni ma haalande, ko réalité. Ko landi noon réalité, ballal. C'est une réalité. Donc, moi, personnellement, mi annda hay ko honto fuɗɗitortoɗa ɗum ɗon ka haala. Awa, moodi makko ma jombuɗo, ma jombuɗo mo ñande kala doguma, anndu haray ko ɗum heɓi mo nani. Merci beaucoup. Musidɓe ɓe, haray ko ɗum ɗo wonno lande ɗen. Haray onon kadi ɗo wawi haalde point de vue mon o woni on bandirawo ɗon heɓuɗo on nambara ɗon. Ko honno o gerdata? Onon si ko onon, ko honno gerdoton? Ko honno haaliranton moodi makko? Ko honɗum tan miɗo ɗon gorko o wawa jaabitade e nder muɗum? Ɗo wawi accande ka nder commentaire ji. Ande onon kadi ko honɗum no gasa o yiya ka nder commentaire ji ɗon. O anda honno yewtira moodi makko. Si tawi hani o haalnali moodi makko. Amina. E sayi.